Assalamu alaikum bandiraɓe gendiyankoɓe yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon ɗo e roɓindu jayndeli mon e Pindi TV no dañi toon ɗum subaka foof amin dañi weltare artude dartade ɗo caggal nde ganda taske ɓenni min jooɗi semaine mo ganda min gaddanani mon roɓindu jayndeli mon saabi ɗum e feetoji e ko ganda yette jayndeli jaltani ɗum noon bandiraɓe amin dañi weltare caggal nde min mbi mon juulimo ɓuuri amin jarlo amin jaafo amin jarlimo min jaafima onon bandiraɓe yeeɓoɓe oɗon mbaɗa ñande fof pasuji mboɗon oɗon jeeɓa roɓindu jayndeli andi so dañani namdo ɗon holko saabi dañani oɗon jooɗo subaka foof oɗon paɗa ɗum e nder Pindi TV fof weltima e mon équipe Pindi TV fof weltima e mon onon yeeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe Amadou an walla Amadou Moussa an woni badam gorko mo jaadanmi subaka foof Amadou mi dañi weltare yaadude ma hande subaka weltare nde koko renda Aissata jam walema jam wale mon yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eɗen gonirɗon kala on calminama inɗon manama e jettoɗe no mbiɗa ni en mbayri ɗo fodde yontere kono ko jaam tan en kaalino donc ko julde nde saabino e feriyeji bannoɗi e nder hen ɗum saabi noon en keɓani arde ko yettude Allah noon no fewi dokkuɗen kadi tawede hikka en ñaguimo yo rokku men tawede o saaha mo wuuri Allah rokken kadi dondirde nimo wuuri Allah jarama ɓe jarama bandiraɓe ɓe ganduɗa nona tigui e nder weeyo ngo ina ketto en ina daara en ina mbaɗa kala golle e kala peeje gam tigui ha joni hettade en e darde en jarriɓe no fewi kona ɗum ko noon Aissata ne wayno ko nadde tan e nder ha joni toɓɓe meɗen e oɗo subaka hande ma en jaadu ko wiyete hono revue des titres woni roɓindo jayndeje oɗo subaka hono ne kadi eɗen jogui koɗo mo ganduɗa ko koɗo tedduɗo no fewi mo Allah teddini ko Hammadi Hunare Yonta saabu ko toon o jeeya o wiyete ko Abou Guissé Mabo musique eɗen gandi ko suka mo ganduɗa o baɗowo golle mantiniɗi e nder musique ma en gaare makko ko ɓoyata kono hade nden mataw en natanat ko yewti e roɓindo jayndeji noon tigui ko Abou Guissé woni tan yette koɗo meɗen hande amin daña weltare hande noon yaadude e makko so roɓindu jayndeli meɗen are gasirde nde ɗum noon Amadou en puɗɗorto tan roɓindu jayndeli meɗen no mbaɗitonoɗen ɗum subaka foof ele Soleil ko jayde gendiri yaltore kala subaka jayde ganduɗa nde hande noon ne wayno suuɓi tigui ko ruttude teddungal caggal nde wirni woni cankugol mo ganduɗa ko biteɗo ha joni Jacques Diouf eɗen gandi o meɗin ɗo wonde hono kolaɗo kuuɓal goomu witengu FAO woni tan fedde ganduɗa nde koko daari gam haɓade tigui ko fate banggue heege e nder windere nde noon caggal nde o wirni holitama noon wonde ene wayno ko neɗɗo tigui daariɗo darennoɗo tigui haɓade heege kañum yalti aduna e o saaha e nder hen noon mawdo leydi ndi hono président Macky Sall kañum tan joni o ene suudi konguɗe ko yetti on ɗon fanno o holliti wonde on ɗon Jacques Diouf ne wayno ko neɗɗo tigui darinoɗo ha no fewi e ko yewti ko e ha joni e to banggue premier makko mandat woni tan mandat makko gaddiɗo kona ɗum ko konguɗe Alpha Condé horejo dowla Guinée Conakry kañum hoore muɗum suuti konguɗe on ɗon gorko o wiide makko noon wonde omo ganduɗa ko Jacques Diouf gueɗal ngal waɗani tigui leydi makko omo andi o ala tigui lomto wonande on ɗon Jacques Diouf Vox Populi kañum suuɓi koye ardi e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe countriɗi walla mbiyen tan ko tanaji tigui teskaɗi oɗo weekend mo jewtuɗen holitama noon wonde ko gueɗe tigui certuɗi ɗum saabi noon jayde wi ne wayno ko weekend mo ganduɗa o kewɗo ƴiƴam tigui e nder leydi ndi kala e kuuɓal ko wona ɗum ko ne wayno ko wargoji hani accident ji woni ko teska jayde ne sifo ndewi kay ene wonde nde adori ko wargo mo ganduɗa ko dognowo Jakarta tawi noon ko toon to Thiès saabima ni ha Thiès e hoore muɗum jiiɓi gulali kewɗe luukari teska toon holitama kadi ɗo e Dakar ne wayno ko suko goto tigui yuwa laaɓi ha serti e fittandu tonto place du souvenir ɗo e wuuro lamborgo ngo hono Dakar kono ɗum ko noon holitama wonde so tawi foof tonggama ma tolno e yimɓe jeetata wasɓe pittali mumen ko yetti ko e accident baɗɗi tigui e dow laabi ɗo e nder leydi Sénégal hen goto noon kañum holitama ko jaadigel ndungu woni tan ko wari ɗum saabi tigui hono sankari muɗum ko tolni noon walla ko ɓuuri temedere bani adama kañumen tan goni tigui ko gañi ko yetti e on ɗon fannu kona ɗum ko noon jayde arti e toɓo tigui mawgo telligo ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar hanki jamma holitama noon ko Dakar tigui natni ndiyam kewɗam e oɗo weekend toɓo ngo noon holitama wonde ene wayno addi tigui caɗele toon to banlieue dakaroise noon tigui Amadou ha ɗo e ganduɗa woni Cambérène ɗo hande rewata ko gam ndiyam ne wi toon te 24 heures e oɗo subaka hande kañum arti koye wargo mo ganduɗa o ko suka tigui baraɗo toon to Thiès ɗum tagui noon jayde ene wayno tigui waɗi ko natal on ɗon suka gorko
ko holitama noon ene wonde ko mayde ganduɗa nde o saaha andaka taw ɓe ene mbiya ko wargo ɓe ene mbiya ko accident holitama noon wonde beele wona ko wiyete ko hono bavure policiére woni tan ko yilli e ko yewti on affaire Amara Mbaye toon to Thiès kono ɗum ko noon jayde tigui ene arta e ko ngudi jaaji e bamum on ɗon suka gorko tawi noon on ɗon suka ko boulanger baraɗo beele ko accident walla kay koko yewti ko e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe biteɗe ha joni hono wargo ko wawi wonde fof kam babiraɗo addi hen tigui hono konguɗi kewɗi babiraɗo noon wi alay saago tan ko enquête waɗe kono kadi mo bismi kala seedanta kala seeɗa mo ganduɗa teskima gonɗon wargo no sifori ni ene nodda kanko noon suka noon ene wayno o wacci fodde sukaɓe nayyo ko noonne kadi e debbo mo ganduɗa o ko cowiɗo tawi kay ɓoyata jibina e wiide babiraɗo o hawni les échos jayde les échos kañum ari koko yewti ko e dawrugol woni politique e oɗo subaka hande ko yewti ko e PDS ko noonne kadi alhaali Khalifa Sall kono tan en gadorto ko yewti ko e parti démocratique sénégalais ɗo saaha noon teska hen ko kareli gam poɗodiral beele ina ardo walla ardota ko ɗum saabi noon holitama ene wonde ko hare nde ina wuuli jaw e oɗo saaha joni ɓeɓe ganduɗa ko ardiɓe witeɓe les cadres libéraux kañumen tan joni joni goni e foɗodirde ɓeɓe ganduɗa ɓe ko nangoranɓe Khalifa walla mbiyen Karim Wade tigui nodirteɓe les karimiste kañumen oɗo saaha tan beltaki hay seeɗa kono kadi yidde munen tan ko yo ya o biteɗo hono Cheikh Seck e Aziz Diop Cheikh Seck noon kañum e hoore muɗum ene haala tigui e nder o nder ndeɗo jani witene les échos yidde makko tan e oɗo saaha wiide makko ene wayno kanko mo ɓam ko wiyete ko hono responsabilité makko noon kadi kala ko heeɓi to banggue dowrugol mawo naw kono ɗum ko jande arti e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe Khalifa Sall rébellion manam tan ko firñetiɓe tiɓi teska eɓe ganduɗa ɓe ko nangoranɓe nodirteɓe les khalifiste en tawi noon ɓe noon kala daari joni joni o ko haɓade biteɗo Sohem El Wardini kanko kay woni mairesse de Dakar lomtiɗo Khalifa Sall e nden ɗon jonde ɓeɓe ganduɗa noon ko conseil ji ɗi kañumen kay calino tigui notade ko yewti ko e on ɗon réunion mo nodduno kanko mairesse de Dakar e wiide jayde witende les échos quotidien le quotidien le quotidien wayri sawru mbaggu e ɗo subaka hande ari ko yewti ko e afro basket eɗen gandi gasi hanki toon to Dakar Arena kono tan no gasiri ni welani tigui Sénégal naɓe sababu noon ne wayno ko Nigéria naɓe rewɓe kañumen kay ƴetti guel ɗon kawguel ɗum noon saabi noon holitama wonde fooliɓe kay ko nodirteɓe di Tigers noɓe nodirte woni rewɓe kay ɓe ganduɗa ɓe ko rewɓe Nigéria naɓe arnoɓe ɗo e Dakar ƴettidi noon kuɓeri kamɓe noon baɗo teddugal leydi Sénégal wiide jayde ɓe kaɓama tigui hani e pañe battidiɗo kono tan ala ko gasi e nder hen noon kamɓe Sénégal naɓe teskama tigui e nder on noon parquet mo Dakar Arena ɓe donki tigui marede no fewi sababude kay mette kam e gueɗe baɗe noon kono tan hayso tawi ɗum noon foof waɗi noon kam holitama wonde ɓe keeɓi prime tolniɗo e 10 millions de francs CFA 2 millions wonon fompani gondi mobɓe saabu mette ɓe ƴetti hen Amadou el stade ko ɗon natirten jayede heroride coftal ɓalli ha tengti to banggue football hayso tawi arti afro basket final basaɗo leydi men Sénégal hakkude muɗum e dowla Nigéria kono ɗum ko noon no jiɗɗon ni photo mo ganduɗa ko Sadio Mané tawi ko célébration kesso mo woni tigui e wadde o saaha holtama noon wonde ko weekend de Lyon o saaha gonaɗo toon to Europe jayde noon wi ene wayno tan ko Sadio Mané Habib Kam Eña ɓeɗo kala o saaha kay ina gondi tigui e doole mantiniɗo no fewi ɗum saabi noon jayde hol yidde wi tan wonde ɓeɗon tato kala keeɓi tigui dillinde fiile e oɗo weekend kowona ɗum ko noon jayde yeehi toon to Ligue 1 française caggal nde ɓe poola Paris Saint-Germain loggi ɗiɗi e gotel tawi noon fooliɓe ko Rennes ko noon kadi l'OM kañum tan woni Olympique de Marseille koko kali e oɗo sa Aissatou Ndiaye gasi haalaɓe ceer ko tongunɗen e ko yewti ko e jayndeji men oɗo subaka hande noon tigui gasi haalaɓe ceer nomin mbinomon tan e fuɗɗorde nde hande min jogui ɗo koɗo galle ine wiye Abou Guissé noon hande Mabo musique woni koɗo meɗen Amadou en goppa tan Abou Guissé salmodiray yeeɓi en koɓe Ayo Pindi TV bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe teddinɓe bandu men bandiraɓe horsuɓe horsinaɓe ɓiɓe fulɓe fullaɓe lamɗam yoroɓe kaɗam woɓe fowde ke dami dow kaggu yettude mbajiri goto mo scénario wonani kisno mo kisal ala gaga mum towɗo toon kala ko tawi tedduɗo teddinowo kala ko teddi lamɗo lamiɗo lamaɓe ñande ñalawmum jobdi bajor ton koɓe jol makko e madina timmode en waɓi kala e kuuɓal baɗɗo sababu mande goto men hande e oɗo galle pattam lamo taw ko galle ɓerde e gonka e goka ko Abou Guissé gorko Mouhamadi hunare boye mo hani wurgo bamuɗe nayyi leeɗe nayyi e legal batinigal tigui e sikki ala noon ko gorko Mabo Nana e ko cukalel keccel ceganal guel cegniji kangatira yontaɓe jaje hollo birɗe felle nanga kore condi ɗum noon mi salmini oɗon e kala hitenkoɓe e wonɓe e darde tigui jarno salmini on
Abou Guissé golle ma jooɗi peewi caggal présentation o ɗo adduma ɗo hannde koko yewti ko e gueɗe musique ha tengti e fanno mo dillata o woni ko wiyete hono afro musical eɗen gandi ko tous kesso mo ganduɗa waɗa yiɗnano ɗum e musique pulaar e musique kadi sénégalaise hannde o holko mbawɗa présenté yimɓe saabu gonɗa koye heblade walla heblima yaltinde ko yewti ko e clip goto mo ganduɗa nana tigui e nder weeyo ngo. way Amadou Moussa Anne woni weltare no feewi saabu fulɓe mbi neɗɗo koma daro nde darone kadi so tawi neɗɗo wiyama nangto tan a nanganto tiiɗi sikki ala noon gonɗen ko wadde ouverture la musique manière générale ittude hunde ko nandi e gueɗe mbaɗe caggal leydi waɗa ɗum e nder pulagu par ce que yimɓe hewɓe cikkata so tawi pullo yimi heewi ko waɗe caaya walla grand boubou walla yimde culture te donc musique c'est évolué neɗɗo so tawi hunde ene yaaha sa tawi jiɗɗa ko yaadude hen poɗɗa ummade e jolo jolo mo wuurdi o gurda hen donc aduna o koko change hande tout est évolué aɗa wawi yimde pulaar mais e domaine goɗɗo wona musique international par ce que so tawi wona ɗemgal ngal woni important non important o ko wadde vulgariser sa culture en tant que pulaar si quand tu es fierté wonde halpulaar aɗa jogui systéme mo ganduɗa aɗa wawi wadde ɗum aligné waɗa ɗum modernisé kala kiɗiɗo ma nan haala ka kono ma yihen kadi ko kesum e gurdam ɗam ko hen yimɓe goni duuɓi kewɗi seeɗa e gueɗe kewɗe ɓeɗi soji kewɗi ko ɓuuri hewde hen ko pulaar yima mais c'est moderne afro musical mais ñalawma hannde o mbaɗen ko exploité ko off live musique pulaar mais c'est beat afro mbaɗen ɗum waɗama vidéo clip déjà montama ɗum déjà le 24 inchallahu rabbi wona officiel à minuit inchallahu rabbi yaltat e nder YouTube. aɗan heblono aussi jamma mo ganduɗa ko jamma le 25 gam wadde exporté woni faggade walla ittude gueɗe ɗe ganduɗa ɗe teskono ko toon to dowlaji dentuɗi ha toon to Jamaïque woni hokkude yimɓeɓe e yeeɓiyankoɓe ganduɗa ngala doole tawi koko wiyete mbiɗa sikki maari inde nde yimɓe foof jooɗo tawi fawe on ɗon musique yimɓeɓe mbawa ɗum heɗade ɗum kadi ko holno mbawɗa faminirde bandiraɓe. ok so tawi on le 25 inchallah eɗen mbaɗum Tidiane Owens moy ko donner la pouvoir du peuple neɗɗo koma dokka mbaɗa sacrifié seeɗa e gurdam ma pour wadde yimɓe plaisir donc noon eɗen ƴewanno nder Jamaïque walla nder biir États-Unis ghetto kamɓe on saaha ɓe ngalano moyen ko tubakoɓe ɓuuri jogade jawdi jogui téléji jogui connexion ngaji jogui gueɗe baɗe noon kamɓe noon comme si ɓe ngala ko gurdam ghetto woni les banlieues des États-Unis d'Amérique donc won waji goto yaltino musique muɗum o wiyete ko Juice WRLD ko o sankima déjà donc il a prisonnier pendant 20 ans pour la violation donc noon no yaltini clip moko nde tubakoɓe mbaɗi koñi pour o wasa andede o ummi Jamaïque o ari biir États-Unis to wuuro wiye Californie ko tuko ɓuuri hewde toon mais ina waɗi base mo ganduɗa ko base Malcolm X ko ɓaleɓe ɓuuri toon hewde mais ɓaleɓe nden ngalano téléji donc ko tukoɓe sa yi tan les VIP ɗo quoi donc ɓe mbaɗi quête e nder banlieue kamɓe jeunesse ɓe dañi kalis ɓe coodi vidéo projecteur et groupe ɓe pawi vidéo ne ɓe pawi vidéo ndi pour yimɓe ɓe mbawa yiide ɗum donc ɓalle ɓe kala to mbawi wonde e nder États-Unis ngari kawri hen ji donc c'est un seul pouvoir ɓalle ɓe ji donc tukoɓe koye mumen mbatti ummade galleji mumen ina gara darde vidéo parce que ɓe ngalano occasion yaade téléji par ce que donc ko ɗum ɗon jiɗɗa wadde joni ɗo e Dakar voilà donc noon Sénégal ene kewi nande musique aji jomum yaltina album tan après yawa ɗum YouTube après yaha télé watta fiide concert ande e téléji ɗum donc pourquoi pas ngaden culture goɗɗo mbaɗi imposé e nder Sénégal walla e nder peuple alpulaar woni so ñande le 25 inchallah eɗen jogui wadde invité fago Pindi TV c'est présent aussi e télé goɗɗe inchallah rabbi ɓe jaltine vidéo fawe yimɓe daara hasine un fois pour le peuple inchallah Allah jarama ko Abou Guissé Abou Tokosel gorko Mouhamadou Hounare en jarnimo no fewi eɗen gandi temps ko gasi kono maw artoy ko ɓuuri ko hen yaaji inchallah rabbi ko gasi kono Amadou andude tan hande Abou Guissé to ƴettata moyen ji muɗum bon Abou ko liggotoɗo liggueyam ko hôtellerie j'ai fait la traiteur
sa nani gisse mabo musique ko label gisse mabo events traiteur ko min je traiteur am di gagno les marchés ji gandola ko pose café di wadde kon dañ ta ton ko kanyum natinta musique ma ngam wadde clipaaji ma ko way non voilà en jogi njorto moddi non inshallah so tawi hunde wadi évoluer ma jom dole ngar nangay mais musique o ne wadi ngartam seda ina wadi ngartam to bangi coup de plaisir ijamma ko ngartam parce que neddo kalko bande dañol ko hunde de welto e ma ko ngartam to bangi peut être moyen ni way ardu la l'avenir inshallah rabbi jaram merci beaucoup jaram no fewi en jarnima konko Abou Guissé en jarnima no fewi Guissé mabo musique Allah jarama dame den guddiri ma arto do mi andi sallahu lamdo jebi ko non kadi Aissata Ndiaye mi sikkan nani dum non ma taw ko do guddirten tan ha jango sallahu lamdo jebi hen no to tagal caméra e to ne wayno ko Ndey Fatou wondude Samba Diop Allah jarama on jarama ha jango